Toldum be wilan zero fa. Parcelle ji maɗi ko ɗi wuri ka. Mi wata malintande min no ma o sendila e jawdi. Elle m'a détourné complètement. Comme yiɗi mo mi holimo ko fo mi yetti biyengi am dalfi. Menen a hoolaki min. Allah waɗi Cherif menen a hoolaki men. Ko quartier ɗo ko ene woni gindu enen bunaya ko enen tato woni gindude ɗo. Te ha dow gayi ɗen gindude. Min ara min ha yewtama watta min gayama. Na hande yiltori kadi ɗon. Non mbari ka daɓɓani hoore ma min ɗum kotako ɗo. Fes. Husto to yobitan ɗo fi Allah. Wallahi. Ton tewto lan. Ko bunaya ukkaki ɗon ukkotako ɗo. A haalanimo. A yewtimo. Min tigi mi jooɗike mi andi mi waɗi erreur mi bonni on on fof. Kono ko min perdi hande na ono. To si ɗum ɗo heɓilan ko yo walla mi trouva solution ha nuno. Na on fof mo yo daro jalon. Probléme ala. Ko fiyonno mi faalaka wonirde ko côté bunaya mi accama e probléme ji maɗi parce que ɗo si mi ukkike wallahi sina mijitagol Cherif si tawi tun sina mijitagol few wallahi hay en joɗodira kono enen ɗo haalanalano parce que sa haalanilano ɗum nafi affaire wondigal men gal mi haalantino ko natata noppima est ce que ɗa jenti Uno fanno dai Konno mi wawi. Konno mi andi ko mi gera hande kadi. Mi anda ka woni. Mi do mi gedo mi yehi haka maw makko be wino be ko maw makko tawano be nga homo dewga e dum. Ta ko fenane na be fami. O yobu be mbudi. Fiyo be represent ina ko be maw makko. Ta ko lawo bannani la. Min mi yali. Mi andali. Mi tefi fi makko ha impossible. Impossible. Fernande fos problème ala jentolan do ko watte o Allah wadi le fait ko awden hande kadi trouver solution et puis en solution kadi et doit être trouver une solution si tawi impossible de un mayin ko médiaji din kadi yoten fi makko kadi a fami en plus waden enquête jonnen fi mabbe sécurité on afami ka ma yewte ko gendarmerie nationale parce que ɓen ɗo wawata wadde enquête cigono to a faami e ittu soucie ma e Cherif ça va aller ok ça va aller kato komi haala ma ko waɗe ɗum haysko janngo bimbi min mi ɗettete ɗo mahim waɗe démarche ji ɗi fop a faamude haysko joni be wawi kunnum be wawi so yalti e leydi kunnum be wawi be wawa goɗɗum mo walan détournude ko détourni law jooɗo lagine ɗo dasi wawa e so yehi mi perdi ko yata o enquête lagine ɗum ko négatif no négatif anda so yalti e pays on ka a anda goɗɗo watade ɗum immoɗo tum ko inna yalta e pays ka mais mo anda si teno on tigi préparé no ke là je n'en disconviens teno on ti préparé no je n'en disconviens pas tu as raison mais de toute façon il d'arrêt quoi en fait toi des enquêtes pas totalement on va réussir c'est ça pour faire la maison pas être souci ma quoi andi aduna on koni musto an kon mi fala ya walla jeede biro mi sonji biro a famude alaka mi utta hundu kanko mi halna be don hande mi lanni hersude be complètement i Allah wala tout possible man yaade ma ya an tu nyang Cherif jangu bimbi ma jemma do nyambe wala kin honno mi wata ha yotude yewtana lambe fi Allah be munyo ko honno mi wata yotude be parce que da andi be arno e ame be me yote ala ko mi yewta mi wata be halande hino be addi cousine ma ya jombo inna anno c'est pas ça inna ko falla ko yumma ma holla ma debbo ya jombo inna mi fala ka dum ko woni konko yaasi
Mais aujourd'hui, tu vois où ça Mini si du non terto andin tingol lango feji fi alla. Non, mi andinti ne quoi. Walla problem ko mi ukke mun ko erer waddo walla no mi retrouver dun non sa walla la. Ta andin tinango feji s'il te plaît. Terto dun non. Mi halanima. Watte ko. En trouver solution e posta be woni. Ko réseaux sociaux. Na fi be walla no mo jedira nenan taw. Ɗum ɗon ɓurla mapinde honno no mi haalanta yummama honno mi haalata nene par ce que min ɗo komi ɗoni mi wawata fewtude e nene mi yewtaɓe komi wawma yodde komi wawma yodde de shérif ɗum ɗon mi wawata innugo mi fewta e nene ɗo mi yewtaɓe ɗo konngol mi wawataɓe yodde ngol konngol inna shérif no neliɗam na mi wawataɓe ɗum ɗo ko yummama kala fo haalanda yummama ɓe salontakoma shérif wallahi ɓe salantakoma ɗum ɗon so haalaniɓe joni nene ari a jogirɓe goɗɗe joni a wi nene yafanelan kala komi waɗi on wallahi shérif ɓe yafanto ɗum noon noon komi innami nde haalama ɗum gata yawt essaya kadi waɗa a yiray kadi itomira ɗum posto a wallatala miɗo walludema yaw yewtidanala e nena fi allah yaw yewtidanala e nena mi ala awde ko suudu anne kam a ɗo moni walde oye hande on ala place ɗo ɓew ko ñeeɓi nin se hara mi andir no wayeta ɗo ko ni way anday no lawgoy non c'est pas andi portoɓe no wiya prévenir vaut mieux que guérir a faami voilà an si goɗɗo prévenima ɗiɗo tato prévenima koya andu way tu devrais te poser cette question pour toi-même te demander ya quoi a faami andi landitoɗa hoore ma taw ko honnum ɓeɗo langi haalirande ɗi piiji ɗo fof ɗaɓɓa idée aɗa enquête kono an wiɗa na ɗum mais innuma jaɓu muɗima innuɗa na ɗum hande ça t'arrive ça te retombe on min komi wawi kon shérif wallahi mi waɗante nan kono wiigol ɗo mi yaha mi yewto mi jeeja yummama ɗum ɗon nde sa innila enen ɗiɗo e yaadoray wallahi mi ɗoydete goy mayi walla ma tubanaɓe kono wiigol on min to mi yahay mi yewta mi jeeja nene o wantama ɗum ɗon de ɗe balɗe fof ɗa yoomi tun ɗa yoomi tun ɗa soñji tun terto few accu soñjagol miiɗa ya tampo miiɗa ya soñjo ko ɗum waɗi ko ɗum gonɗa wulude ñande o ñande nene mi ninsi mi hersi o nene mi hersi o ko ɓe wiyata kon toy ko jawa ron ka yiide mawɗo wona ka leydi ala kon kataki mi jombu ɓiɗɗo kawama sali ɓaata e fewn noon fi binet no feetinilan wi ko mam jomba min ninsi complètement nene min ninsi moƴƴa noon min ninsi wa tufitiɗo laɓe on ndaare ko jimum waɗi min won woni o waɗa allah sina yitugo wonki anki nene mi tori ko yaafuye fi allah yaafe jeejanolla telam modi tertilam tertolam ne yaafe fi allah nene mi ninsiti hanno mi jomba raabi joni noon komi faala goo taw ko yo yaafanolam sabu komi yedduno on ko mi anda no moƴƴata si mi andu no moƴƴata mi ukkotanoko ɗimmum jeejanolla raabi yandi fi allah ko muññanolan ko feƴƴi ko waccam jombamo kadi dewgal sunna e tertolam selam fi allah yowtande bito accu ko hersinɗalan ko hersinɗalan hersinɗa miñangal hersinɗa rabiatu hersi nene taw tukkan fi jombo ko rabiatu dey wota tukkan fiira nene kon tun soñji ka kon tun tampi mi yewtanoma mi haalaname minne jomo ko warila enene ce enene waɗeni he wattitere ni minne ko min hubbata innuɗa ko mi fenay minni ko min layɓata innuɗa mi fenay ko min fittata ko inɗa fenay ko min yaata makiti ara defa ñiiɗi e maafe mi haalanma
wiida o nene joni noon ɓaa o detornima joni noon ari nene min ñeenene min hara ɗum na min woni nene hara ɗum na min heɓunoma